Assalamu alaikum wa rahmatullah. Fedde ɗamtar ogo on calminama on juurama on mbiyama jaame kisale moon e kala ogonaji salminama juurama e kaltoye wonde e nder aduna he on calminama on juurama e yo Allah waɗen jaam yo Allah faabo. Assalamu alaikum wa rahmatullah. eyyi Bakary Cissé a juurama a wiyama bisimilla ma FBO mi addanma ɗo présentation keɗoɗa ɗum ƴeewa taw wonko manki hen walla taw wonko ɓurti hen. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Effectivement ceerno Hammadou ko noon ɗum yaari e en plus kadi ko noon ɗum woori e vraiment ala ko manki hen ala ko ɓurti hen. Jarama Camara. eyyi Bakary Cissé a wiyama tigui a jarama kadi encore Bakary Cissé est ce que aɗa wawi andinde min holnde fedde Pointe Noire waɗa créé woni hol yon date so tawi aɗa humpiti ɗum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ceerno Hammadou. Bon, effectivement fedde Pointe Noire waɗa ko créé dans 2010 waɗa créé. Bon, effectivement auparavant ala no fedde ni mais fedde ndega hol ɗum ardi on ɗum yaari hol ɗum ardi et d'après les informations information kemmi ɗi c'était par rapport à ouverture ɗum c'était par rapport à guddital juma ogo c'est ça on saha ɓe namda donc ɓe ganda ɗum mbaɗata on ɗon on saha kadi ogonaɓe kewani ɗo ɓe gonno ko nombre de 7 personnes wonande kaw Djiban Guissé e wonande kaw Bokara e babam kaw Cissé e ba Demba Konté e kaw Amadou Selli e papa Aboula ɓen gonno ɗo hen e Adam Guissé aussi ɓe gonno ɗo hen e nder ɗon événement ɓe mbaɗi hebde créé fedde ɓe mbaɗi hebde créé fedde Pointe Noire ko noon ɗum ummiri par rapport guddital jumagal c'est ça après c'est à partir de oɗo mamma ɓe batti wadde kees noon ɗum noon fedde Pointe Noire waɗa créé quoi. eyyi Bakary mbiɗa nde tafa ko 2010 ɗum noon Allah waɗi o saaha hande ko an woni président mo Pointe Noire mo Congo. Holko saabi Congo waɗi ko pelle ɗiɗi holko saabi ɗum ɗon beele ko wasde wondude ville nde walla encore ko wasde wondude leydi holko saabi Congo waɗi ko pelle ɗiɗi. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Hammadou mi nani haalama ko saabi ɗum kam vraiment mi anda ko saabi ɗum kadi mi meeɗa namdade ɗum seulement min no garmi ɗum tomi ɗo henne tomi ko Pointe Noire ne jogui fedde mum Brazza ne jogui fedde mum e waɗino dumuno kam Pointe Noire naaɓe so tawi ogonaɓe namdima hunde Pointe Noire naaɓe so jiiɗi wadde ɗum so goto fof namdama Pointe Noire naaɓe guitta ko mumen ko batta ɗum e juuɗe Brazza woto mbaɗi débloqué keesu men batta ɗum e juuɗe Brazza naaɓe koye woto mbaɗi débloqué keesu men ledde ɗum faade ogo ɗum kam waɗama ɗum e yeesam mais il faut que dire exactement holko saabi pelle ɗe ceerti ene ma ɗumnema seeɗa quoi par ce que neɗɗo ko garɗa tawɗa kada meeɗa namdade gueɗe mum a wawa wiide ni ɗum woodi ni ɗum woodi. eyyi Cissé ñebbe ɗonne kadi min nani ɗum no feewi holno fedde mon nde tafori holno foti membre kadi gone e fedde nde facciran min ɗum ɗon seeɗa Bakary Cissé. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Mahamadou min nani haalama effectivement fedde Pointe Noire mbiɗa wiide ni fedde nde dal ko dewɗi tan ko président et trésorier mais aussi à un moment waɗin saaha ko président woni président en même temps woni trésorier et ala noon certain bureau alano ɗum ɗon anayi mais en ce moment au moment actuel min woni président e mbiɗa jogui 4 personnes kadi wonduɓe ɓem wonande Adama Guissé Amadou Hammadi Djiby Toskel e babam Kaw e kala décision ƴetteteɗo
eɓen jogui groupe amen WhatsApp min kaala hen min ƴetta décision après dernier mot arte minen nayoɓe dernier mot artata ko minen nayoɓe wonande min Adama Guissé e Djiby Tossel e Amadou Hammadji ko noon tan mi sifiri mais mbiɗa widemi kam bon dal pour plus d'éclaircissement minen foof komin membre de bureau minen foof komin membre de bureau e ko foof tan dari hen dal c'est ça. eyyi Cissé a juurama tigui rigui min paami ɗon no hannirta ni est ce que adevoji gonɗi toon ɗi oɗon jokkodiri adevoji ɗiɗi gonɗi toon ɗi est ce que oɗon jokkodiri e nder moɗon est ce que ɗiɗon adevoji foof ɗiɗi ɗi foof eɗi goni e cellule de pilotage est ce que oɗon jogui représentant e nder cellule de pilotage mo fedde ɓamtare o. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ceerno Amadou mi nani haala ma effectivement emin jogui représentant wonande cellule pilotage o depuis création fedde ɓamtare ko à chaque fois emin jogo représentant to nder toon depuis kaw Bocar en même temps ko yeehi nde kadi ɓamti ɗum ko Djiby Tossel ɓe mbiyen Djiby Tossel eyyi on woni cellule pilotage he